Bandira bisimilla mon e Gunas Travel. Gunas Travel ari wallondirde men e ɗalle men. Kala ɗo jiɗɗen yaade e aduna he, Afrique, Amérique, Asie, Europe, hay Océanie. Jimmi yaade ko Daka Madina Gunas, jimmi ko yaade Gammu Tiwawon, jimmi ko yaade juuriyade Cheikh Oumar Foutiyou Tall, jimmi ko yaade Fas Maroc e korka hemi juuroyo Cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anu jokkodiri e Gunas Travel. Fof biyeji muɗum ene woodi tawni weeɓi. So woni groupe ma ɓur webde numéroji maɓɓe nan ɗon 77 553 53 43 goɗɗo ko 77 560 62 61. Gunas Travel ene pari wallondirde emen e kala sifaji bebɗi newiɗi belɗi. Gunas Travel. Bismillah mon e nder Pular English. You welcome in Pular English. Assalamu alaikum bandiraɓe. Eɗen mbawi wiide I have walla I have got. Fof ko gotum. I have e I have got egal mbiɗe jogi. I have e I have got fof firti tan ko mbiɗe jogi. I have got a headache. I have got a headache. Mbiɗe wondi e hoore musor. Walla mbiya I've got a headache. I've got a headache. Dowo ko basic woni bindongol haydara mankani hen ko ɗum woni base bindongol no dow o windori ni. Les o ko isifa raɓɓikinade. Ayi ina ussa ɗon h e a walla mbiyen h e a lomtina apostrophe wadde mbita ko I've got a headache. Mbiɗe wondi e hoore musore. I have, we have, you have, they have. He has, she has, it has. I have, mbiɗe jogi. We have, eɗen jogi. Emin jogi. Fof ne yaha. You have, oɗon jogi. Aɗa jogi. Fof ne yaha. They have, eɓe jogi. He has, omo jogi. Taw ko gorko. She has, omo jogi. Taw ko debbo. It has, iɗum jogi. I have black eyes. Samba has 2 sisters. Our car has 4 doors. Fatim isn't feeling well. She has a headache. I have black eyes. Jogimi ko gite ɓaleje walla mbaɗmi ko gite ɓaleje. Samba has 2 sisters. Samba jogi ko baniraɓe rewɓe ɗiɗo. Our car has 4 doors. Oto amen o waɗi ko dame 4. Fatim isn't feeling well. Fatim samarani. She has a headache. O wondi ko hoore musore. On jarama no fewi e jebgol bandiraɓe oɗon jijite wadde partager
abonné aimé so wonko jiɗɗa namdade waɗ commentaire yo en jewdir ñanonde bye.